Salminama Kalidou Samba Deneba, Seydi Dia en gocciti bando en ay deuxième phase ene jaari ɗo Baggo Jeeyi Bidi Bawɗi kala ce laamine sibbi tagaade Allah mo waytaade annabiijo. Hawla hawluji ɗi kawlata ko e damal suudu fof muuro. So ɗi kawlaake e damal galle pula hawlo jaɓe jale ñamaale mawɗe haalde jolle jolle wiye fen Seydi Dia. Ɗo jewtimi gooto aynaaɓe Sidi Bañam Allaaɗi Gooleje Ba Hamad Demba Ali Moussa noddiraaɗo Sidi Demba e albarka 37 ujunere ñande tati we biyeteeɗi Sow e Dawa ñande weendu ɓokki. Wallay o pullo fuɗɗini kam dokal nayi mawɗi gila baaɗam e huɗo keewaani. Jettaade Ba Moussa Alaji Sidi Sam Moussa noddirteeɗo Moussa Sidi Bonko baawɗo bakkiliiɗo gollonoowo Laamɗo Subhaanahu wa Taala. Tan lolo tigi lolo jaayre fetta koode juuɗo ngaari gopore nannganaaje tan ngaari huno gayndeje Seydi Diawo Dia. Ɗo noddi arɗo diidel naajo mo bonnaani worɓe heɓɓi Demba e gala Demba heɓɓi laami heɓɓi yaaɓe gala laami gala yaaɓe. Arɗo bonnaani lawa ko ƴarɗo ceblem tokko nde ngan saade ke sangde boɗowal ma kama Ba Sile Abdou Sile Saydou Neyba. Karɗaaɗi kawaaɗi kadi mi ɗaanaade kani bulo ena ɗaanaade e lambarni. Gorko bulo Allah ɓuri e mum kam ɓuri am ñande leydi Gambi kañum ɓuri e leydi Sénégal. Ba Mama Abdoul Sile mi ƴetta ɗum ena kala e sabaɗo bakkiliɗo gollonoowo Laamɗo Subhaanahu wa Taala. Albarka e lambarni, albarka e njuule, albarka e ñalaande. Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Dene Ba, so neɗɗo nani mbiɗa jooɗi mbiɗa yewtuma, ene anndi mbiɗa jogii coftal e plaisir ne jewtano ma men nde, nde won noon Allah ine wela min mbiɗa wela. Allah ine wela Ba Abdoul Oumar Boulo ene wela, Allah ine wela kadi Seydi Dia an aɗa wela. Allah ine wela kadi yimɓe ma rendaɓe gurdam aduna jooɗoɗa ɓe ene wela. Kala e sa mbiɗa haalda Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Dene Ba wi Dia Oumar Samba mbimomi na mbiɗen mbadda ɗo ene aadi bila aadi saɗa daari ɓuri siftude aadi. Oyi wallay Dia Oumar Samba gille hakkunde men wona mi yima goto tan mi rokkuma en certi ala ɗum ɗo ko ha mbawa hakkunde meɗen wawa wadde signature tan en jiiti. Kadi wallay wona mbiɗen kalda ɓoggi téléphone aji tan woni hakkunde amen gorko ɓuuro kala sa min mbaddaɗa albarka Dia. O wi Dia Oumar Samba so min kaldi to wallay téléphone aji rokka mi duuɓi tati jeebani min le koyno jamani luuƴe ɗiɗo e biyeteɗo ɗo e munowen. O wi Dia Oumar Samba so min dokkodiri juuɗe kadi wallay rokka mi duuɓi tati Abdoul Oumar Boula nani. Beele heɓe garñawa seña geñaja mo leddana en giri faɗori jamɗe jam ñalla wa. E doni miñiraɓe tedduɓe rendaɓe gurdam aduna kala e saha. Dia Oumar Gedda teddinama e jonde jooɗare nde. E Dia Belal Gedda teddinama e jonde jooɗare nde. E Dia Kalidou Djiby. E Ba Djiby Aliou. E Dia Amadou Aliou. E Dia Oumar Djiby teddinama e jonde jooɗare nde weltinama e bangde. E Dia Abou Djiby. E Dia Abou Oumar. Inde maɓɓe e jettode maɓɓe ñaama ka toon wiye 1000 francs CFA noddi daɓata so mbasiŋeji ka nango kam woni Baali Sidi Bayel. Gorko pulo mo bonnani e Aten. Gorko pulo mo bonnani e leydi Sénégal wiyete Dendu bonnani e Dakar laamorgo Sénégal. Albarka gay ɗiɗi e galle bamum wi.